joni noon rewi hen war ruknul awwal huwa shahadatu huwa shahadatani woni seeɗan faaji ɗiɗɗi shahadatu an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah wa huma al asas fala kanji ɗiɗo ɗiɗi goni gorondi ndi seeɗa dewteɗo ala hay goto e gonga e lessasmano e dow leydi ndi sowona allah subhanahu wa taala e seedade muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallama ko allah neli ɗum ɗiɗo ɗiɗi goni gorondi fala ilaha illallah sa wingol ɗo konngol ɗum tan fi jami a shirki riwi dendagal rende dinde allah e goɗɗum wo tuhlisul ibadata lillah ande a laɓɓini dewal allah ngal wonande allah wa shahadatu anna muhammadan rasulullah ɗum seeɗa dewte seeɗade muhammad ko nelaɗo allah tan fi a riwi jami al bida a dendagal bidaji wal muhdasat e cosaɗi wo tusbitu tabitina al amala bi sunnati l warida anhu sallllahu alayhi wa sallam tabitina sunna jomɗo ganilaɗo sa sallam wa bi hada yahsulu ko ɗo gasante lil muslime juulɗo addukhulu fi l islam nade l islam wa yuqimu salah daronɗa julde fala yakfi an yashhada an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah bal la budda an ya'mala bi muqtada shahadatayn wa azamuhu as-salah wal muradu as-salawatu al-khams al-mafruda wa ya'ti biha kama amara Allah ta'ala fi awqatiha ma'a jama'ati al-muslimin bil khushu'i wal khudu'i wat tumanina hadhihi iqamatu as-salah wa laysa al-muradu an ya'ti bir ruku'i was sujud duna khushu'in wa tumanina أو يسليها على رغبته وهي متى أراد أو كيفما أراد فكم من مسل لا يقيم الصلاة بمعنى أنه يتلاعب بها وهذا لا تفيده صلاته شيئا فالمدار على إقام الصلاة كما أمر الله سبحانه وتعالى so wiyama yuqimu sala o wi yonatande ceedotoɗa tan wiide dewteɗala hay goto e gonga lessasmano e dow leydi ndi so wona allah ceeɗoɗa muhammad ko nelaɗo allah o wi la budda alay sago an ya'mala bi muqtada shahadatayni gollira ko ɗaɓɓi ɗum shahadatayni seedan faagal allah e seedade nelaɗo ko allah neli ɗum ko ɓuuri mawde seedan faaji ɗi noon woni julde ko muuya hen ko julɗe ele joyi parlaɗe ɗe gadda ɗum no allah yamirirni e waktuji muɗum wondude e dental julɓe wondude ñorguilanade allah wondude e yankinanade allah wondude e hiɓidade ɗum ɗo woni daranade julde wona ko muuya hen tan ko gadda ruku walla gadda sujud taw wondani ñorguilanade allah wondani hiɓidade walla juula ɗum e no jiɗirɗa ni e belaɗe maɗa nokku mbo kala nde kaajɗa kala nde muyɗa e no kaajirɗa e nene ɗum waɗi o wi heewi juulowo taw o daranaki julde ɓe mana o woni koye fijirde julde nde en nene ɗum ɗo nafatambo haydara e julde makko nde muuya e julde walla yiilirde e daranade e julde ɗum woni no allahu subhanahu wa ta'ala yamirini bandiraɓe julde ɗum waɗo wi wassalatu hiya ruknu sani min arkani l islam julde kañum woni jokɗu ɗimmiɗo e joklil islam bada sahadatayn wa qala allahu subhanahu wa ta'ala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar fa hiya jami'atun li kulli khairin وهي رأس العبادات البدنية وهي الفارقة بين المسلم والكافر لقوله صلى الله عليه وآله وسلم فيما رواه مسلم بين العبد وبين الكفر والشرك ترك الصلاة فالذي لا يصلي وإن كان يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ليس بمسلم حتى يصلي وبي julde kañum woni ko rendini kala moƴƴere ɗum ɗon woni dendagal hoore dewe allah fof ko julɗo woni ɗon e nden to banggue dewe allah ɓandu ɗum woni ko serndi kadi hakkude julɗo e keefeero ɗum waɗi nelaɗo wi hakkude julɗo hakkude maccuɗo allah e keeferagal e sirku woni ɗaccude julde o wi on mo gandanɗa ma juulata hay sinno seedima dewteɗo ala hay goto e gonga lesmano o seedima nelaɗo ko allah neli ɗum madama o juulani o wi oɗo wona julɗo ha o juula ويؤتي الزكاة بتوتا أسكال لأن الزكاة قرينة الصلاة في كتاب الله عز وجل فلا تذكر الصلاة غالبا إلا ويذكر معها الزكاة والصلاة عبادة بدنية والزكاة عبادة مالية قال سبحانه وتعالى وفي أموالهم حق للسائل والمحروم فواجب في مال المسلم للسائل والمحروم وليس تطوعا أو تبرعا وهي ركن من أركان الإسلام ويتاوك أسكال ɗum ne ko dewal allah to bange jawdi
ɗum waɗi jomiraɗo wi woni e jawɗele maɓɓe haqqe wonande ñaaguiɗo e o mo ganduɗa kaɗaɗo fof mana miskino e o mo ganduɗa ma ko jiɗɗo ñaagui fof ɗum ɗon ko haqqe baɗɗiɗo e jawdi julɗo wonande ñaaguiɗo kadi e mahrum woni mo ala ɗo alay saago ganduɗa ɗum noon wona taɗawwo wona tabarru o kadi ɗum ko jogde joglel islam ɗumane jaltinta asakal ngal qawlu hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa yu'tu zaka ma baqiyat arkan al-islam wa ada' al-wajibat wa tark al-muharramat ولكن هذه الثلاثة هي الأساس فالشهادتان أساس التوحيد والصلاة أساس الأعمال البدنية والزكاة أساس الأعمال المالية o wi konngol haa ɓe ceeɗe dewteɗe ala hay gooto e gongal e sasmano e dow leydi ndi so wona Allah nelaaɗo ko Allah neli ɗum ɓe darano juulde ɓe totta asakal wondude ko heddi ko e jogle l'islam tottude baɗɗiɗi ɗi e ɗaccude karmuɗi o wi ɗiɗo tati kanjum woni ngorondi sahadatani kañum woni ngorondi tawhid juulde kañum woni ngorondi golle ɗe gandanɗare ma ko ɓandiyankoje asakal kañum woni ngorondi golle ɗe gandanɗare ma ko jawdi rutoyi fa ida faalu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum o wi dalla ala anna al jihada fi sabili l islam wa li hada al gharad li ajli an yakuna ad-dinu kulluhu lillah wa tuqamu as-salah wa tu'ta az-zakah qala ta'ala fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakah wa ikhwa fa khallu sabilahum wa fil aya fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakah wa ikhwanukum fi ad-din وإذا فعلوا ذلك حرم الله دماءهم ولا يجوز قتالهم وويدو دو نلادو ويدو صلى الله عليه وآله وسلم so ɓe golli ɗum ɗo de ɓe ndeni am ƴiiƴe meje maɓɓe jawɗele maɓɓe o wi ɗum ɗo tindini wonde jihade l'islam ɗum ɗo de ko muuya hen ko woni ha laato diine fof muɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala e on waktu yimɓe darano julde totta asakal ɗum waɗi jomiraɗo wiya alqur'ana e suratu tawba fa in tabu so ɓe tuubi wa aqamu salata ɓe daranimo julde wa atu zakata ɓe totti asakal fa khallu sabilahum ɗacce lawol maɓɓe e aya goɗɗo fa in tabu so ɓe tuubi wa aqamu salata ɓe daranimo julde wa atau zakata ɓe totti asakal fa ihwanukum fi ddini kamɓe koɓe kureji moɗon e diine e ɗiɗo ayaji ɗe suratu tawba ida faalu dhalik so ɓe golli ɗum ɗo harrama llahu dima'ahum Allah harmini rufde ƴiƴam maɓɓe wala yajuzu qitalum dagaki aɗa haɓa e maɓɓe وقوله أصموا مني دماءهم فيه دليل على تحريم قتال المسلمين لأن المسلم معصوم الدم لا يجوز سفك دمه بغير حق والأموال معصومة كذلك لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل مال امرئ إلا بطيب من نفسه فمال المسلم مثل دمه حرام وكذلك إرضه حرام لقوله صلى الله عليه وسلم إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام فلا يجوز أن يغتصب مال المسلم أو يؤخذ بغير حق إلا بطيبة من نفسه إلا إذا امتنع من أداء حق عليه كالزكاة أو الديون التي عليه فإنه يلزم بأداء الحقوق التي عليها ووي كونغول ماكو دو وي ɓe ndeni yam ƴiƴe meje mabɓe ɓe ndeni yam ƴiƴe mabɓe ko dalil wonde ene harmi habde julɓe ngara tan tawa julɓe aɗa rufa ƴiiƴam mumen woy ɗum ɗo ko hunde harmude ngati julɗo ƴiiƴam muɗum koko rena dagaki rufde ƴiiƴam julɗo taw wondani haqqe ko noonne kadi jawdi julɗo dagaki kadi ƴettude koko rena dagaki nelaɗo wi daganaki dagota ko jawdi julɗo jawdi neɗɗo so wona taw ko belaɗo fittanu makko woy wadde jawdi julɗo way kono ƴiiƴam muɗum way kono ɓandu muɗum ko hunde harmude e hadis mo nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wi ko yaltinum imamul boukhari e muslim hadis aji abi bakri radiallahu anhu e wonde nelaɗo wi e hajjatul wida inna dima'akum ay ƴiiƴe meje moɗon wa amwalakum e jawɗel wa aradakum e ɓalli moɗon aleykum haramun e dow moɗon hunde harmude wala yajuzu dagotako an yutasaba malul muslim nde heɓtere jawɗe julde aw yuhadu jagge walla ndi jagge ɓe gayri haqqin taw wondani haqqe illa bi tibati min nafsi so wona e welamma fittanu makko illa idamtana an ada il haqqe alayhi so wona taw o sali tottude haqqe baɗɗiɗo e makko ka zakati ko wayno asakal amin duyuni walla ñamale allati ɗi ganduɗa alayhi hen dow makko fa innahu yan waktu yalzamu ene waddi ɓe ada il huquq tottude haqqeji allati alayhi gonde dow makko
قوله صلى الله عليه وسلم أسموا مني دماءهم وأموالهم بنديني أم يجمع جمع بجولة ما وهذا فيه دليل على حرمة دم المسلم والذي جود جول هرم وماله معنى يجمع جول هرم وماله جود مول وفيه دليل ودليل على أن القتال في الإسلام وند حرى الإسلام إنما هو لإعلاء كلمة الله دمكم تونو يعني كنقول الله ونصر الإسلام ساعة الإسلام وهذا هو الغرض ونكم مويا من الجهاد في سبيل الله ليس الغرض منه الاستيلاء على الممالك وناكم مويا هن ويدا إن فوجود مودم دو جان رجال أو أخذ الأموال ولا جنب الجودة أو ترأس ولا أرداد على الناس وإنما الغرض مويا هن تمون إلى كلمة الله سبحانه وتعالى ونتون دكونغول جبران سبحانه وتعالى ɗum ɗo woni hankkadi li salihil bachariya ko nganndanɗare ma ene moƴƴe wonande wiyete ko albachariya bandiraɓe julɓe musidɓe waɗannoɓe mutaba qanat adwaul bayan e radio meɗen barkingo woni leral fm podor 95.4 en gari ha jettima ɗo ko ɗo darden ha lawol gongol inchallahu tabaraka wa taala en qaddara allahu lana liqa wal baqa gartani yewtere nde inchallah en calmini fof en juurima fof eɗen mbiya yoɓe continue kadi heɗade leral fm podor 95.4 ko radio gandarma ko barkingo jangguinowo diine wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.